ey bandira musid bam ci dubé man ciel mi nam on belt nam gidamon gidu liñu lolir do demba so do na Suleymani so en ciel mi ni be ganduda kala ina kedo jewti men ijimi men en gari fuddade do yimre taw ko bangino yewtere meden yewtere men de jogorden wadoyde tawi ko nde warito ko tatabil juldu korka hitande ujunnaaji didi e nogasi didi nden non eden kebli yimre nde ganniden wadoyri ton no badiriden do yimre ndeni ko tubo biyata live wala en direct nde ganniden wadoyri ton hirde nde nden non ma en puddon do yimre nde yimbe miden ko jikko bondo ci ayiba ko ayiba fitata ciogu egina holare ko masala hano reni rendo kono masala hamu gonga haleta ko ko bonna rendo kati ko yafu yo oppi dental sibu genu tagani mu jumata jumdo so ina yafe yoto wattata nde tawno jumde teyde eden gandi ay bade mun nandata yelade yodani e celludo sibu wasi tan ko nyawdo mo alda e cellal ko don pulal wiata wonde ko cellal woni afongalu nundal buri yottude koy dofollo nde wonno nundal galo ma wiatan ko jogade sawraare non buri yottude koy lamdo galo walla ni gando nde wonno ko detati gelu teddinirta tagadu mun lamu galu gandal ne ko bewre woni mun bewdo ko burtan do rendu mun ko don pulal wiata wonde kala ko burti rufat kono wonko in rufata wi burtani wonko burtini kati tawi rufani tawde wonko in rufa boftata ko bandam haadno haadi haadama do gurekade haadi burtude juude so neddo wadi mako boni woto metti hen sibu hoggo fondu sikoto ko lekki kaddi wati bade bondo gonnu ko mojjuno e ma addan ma nimsata e dum wonaano jikkuma neddo ombo foti famde getta tati je tati gonde o aduna te gede tati gadane de so de bendi de gartata yo hakkille ardo miijo e badal bernde heda keeci tay wattan badal animsata gede tati gadane de woni saha hala e fartange bandirabe musibbe teddube seden jidi furenere de getta tati je tati gonde o aduna tawndiren to stade demba kulmeni ngende tatabel julde ma on waam holko de gere tatati ji tati kalde aduna den non bandira musibe teddube jamto jamga jam hakkunde do yo jam dumo e hakkunde men kala do bipul way wonde kala do beltorto do plar way wonde on jaraw